mbeɗa andi hewɓe mon kalta pular ma jaafo ɗon mais joni mbaɗmi décidé ko wadde partie vidéo pular et partie vidéo français vidéo garowo koye français wonata. Do you love me? Do you need me? bandiraɓe sehilaɓe on calminama hande ko vidéo pular mbiyo mbimi foof to wawi wonde foof mi salmini ɗum ko ɓoyano fewi mi namdi noon yon pose am question ngaji moon e Instagram question ngaji taw koye pular comme ça mi jabto on e YouTube e pular ɓooyi no fewi ko mbaɗannomi moon questionnaire o hewɓe moon jabtima e ko ɓoyani ko kadi mi watti goɗɗo par ce que mo mbannomi premier o nden caggal mum mi sellano mi heeɓino ɗum ɗo Covid kono ça va joni kam Allah jarama guila nden mi filmani hay batte mi waɗani pour ɓeyde woni galle tan mbimi pourquoi pas waɗande on vidéo mi jabto e question ngaji moon e pular to jii hande o mbeɗa waɗa vidéo pular ko pour ha pulagu yaara yeeso par ce que mbeɗa farni e ɗemgal am ganduɗon ni wona ɗo e jibinami ɓuuri duuɓi nogas so gonmi ɗo e France kono hatta ɗemgal am mbeɗa yiiɗi ɗemgal am e mi yejjitani ɗemgal am donc mi yejjitani to gummimi mbeɗa haala français wona gotum wona ɗemgal am ko ɗo en janggumi ɗemgal ngal mbeɗa haala français gonam ko yiilade konngol am pour wasde jumde mais so mbeɗa haala pular c'est facile vidéo ji pular ɗi mbeɗa andi oɗon jiɗi no fewi kadi oɗon belto so mbaɗi vidéo oɗon mbaɗa partagé mbiɗa yi oɗon mbaɗa partagé Instagram oɗon mbaɗa partagé vidéo jam e WhatsApp e foof e ɗum mbeɗa welti hen no fewi on continue wadde partagé e so ɗon jogui idée ji vidéo kadi e pular oɗon mbawi opandeme ɗum ɗo hen e commentaire pour widemo wonde quel genre de vidéo jiɗɗon yide e chaîne am YouTube he mbawi wadde windudemi Instagram mbaɗon abonné ala probléme donc avant ko ɗon puɗɗo vidéo o mi yinno jabtade ɓe ganduɗa ene mbaɗi intéressé e perikaji ɗi ko min yeyata oɗo hen perike joni ko min waɗi ɗum fabriqué sono mbaɗi intéressé oɗon mbawi yaade e compte am Instagram mbaɗon kam posé question ngaji moon mi watta livré noon Afrique Mauritanie ɗum ɗo mi watta pour l'instant mi watta livré kono ko wayno Paris en e ɗo Europe foof mbeɗa waɗa livré kono Afrique mi suwa taw mbadde partagé vidéo o e sehilam moon e bandiraɓe moon e voilà puɗɗoɗen question ngaji mi anda so tawi mbeɗa wawi wadde indeji moon won walla mi wawa donc mi gardat anonymat o est ce que ko jaaɗa France ko a arti Nouakchott mi arti Nouakchott ɗo en garmi ɗo en ko hitande 2000 e mi ruttitima 2009 mbeɗa andi c'est pas bien parce que guila garmi ɗo en ruttitima Afrique ko laaɓi ɗiɗi hakkillam nan toon mbeɗa yiiɗi ruttitade kono il faut mi heɓano ɗum sukaɓam kadi mbeɗa yiiɗi ganda to gummimi to jeeyami donc ɗum foof koye organisation tan woni inchallah mi waɗi partie kam e projet jam ruttitade Nouakchott inchallah soit hitande arore soit hitande raftore hen mais inchallah komin yahoɓe Nouakchott so Allah jaaɓi question oɗo en ko mbaɗɗa debbo pullo jontaɗo min dey namnalam ko est ce que aɗa janggi alqurana ane ɓiɓɓe ma qurana mbeɗa janggi qurana ko école arabe ni janggumi nde gonmi Nouakchott nde ko arabe janggumi kallannomi tan ko safrore ni ɓurno wawde haalde e pular ko joni kam safarore nde mbeɗa faama ko jomumen kaali foof kono so jattade nde ko probléme wonno ɗo en hay goto mi haaldata safarore sukaɓam mbe jogui ɗo en miñam gorko jangguinata sukaɓe Qouran aɗa yooɗi machallah merci a jarama mbeɗa yiɗma ma chérie yo Allah waɗ jaam a jarama min ɓuuri yiddem an sa ka Mauritania ou sénégalaise komi mocce mauritanienne mocce sénégalaise babam ko Sénégal najo ko kummatoro jeeya ko pullo ko de yettete nenam ko mauritanajo e ko maabo yettete ko guise ko heewani ko maabo resdirde e pullo kayne gila nden heewani surtout oɗon saaha maabuɓe kewani resdirde e fulɓe mi anda se mélange o no heewi kono ham ɗum waɗi ni ko fate baba men enam ko ɗum waɗi ha ɓe certi par ce que famille baba men wona mbanani d' accord hen par ce que fulɓe ko kañumen ɓuuri rimɗude e maabuɓe donc ɓe kewani resodirde nden saaha ndeno maabo suusa ha guede ha yaaha e galle fulɓe wiya ene resa
mais ko Allah hoddiri ko ni hen kadi neɗɗo ko neɗɗo tan min donc komi pullo ko mbi ko tan ko bama woni ko ɗum gonda ko mélange kam sacré mélange. Est ce que a meeɗi wadde siriji esthétique ko garɗa France? Siriji mi sikki firtu ko ɗum ɗo hen, firtu ko formation esthétique. Nde garmi ɗo hen e France mi waɗi formation esthétique ko 2016 wonno, parce que min mi ɓooyi yidde wadde maquillage pour andino guila mbeɗe famɗi fuɗɗi maquillage guila mbeɗe yaray duuɓi 11 puɗɗimi fuɗɗade maquillage mbeɗe maquillo aɗa o gandi nden no mbaɗannomi mi ƴeftanno mi alano crayon pour wadde crayon à lèvre ƴeftannomi ko ƴulmere mi hoosa ɗum e ɗum ɗo hen e mir e ɓalal mi hoosa ɗum après mi ƴefta mi waɗa hen mi waɗa dow o nden toon rouge à lèvre uji mi anda ha joni taw ne yeeye vert kono sa waɗiɗi gontata ko rouge à lèvre mi waɗa less mi ƴefta ƴulmere mi hoosa mi ƴeftir feɗendam ndi mi waɗa dow o donc dow mi ɓawlidana less o wojja mbeɗa siftora nden e famille amen ɓe mbiyanno nenam wonde est ce que mi famɗa mi wona jeune pour wadde maquillé et tout guila mbeɗa famɗi affaire maquillage e toppitade hoore mum et tout mi ɓooyi ko noon tan mbami guila jibinami ko neɗɗo jiɗɗo tan hoore mum ko neɗɗo toppitoɗo hoore mum ko noon tan mbami ha joni ko noon mbami mbeɗa yiiɗi fewnude hooram kadi neɗɗo wawa jogade ko ɓuuri hoore mum donc toppitade hoore mum ne moƴƴi ha maayi. Sinon à part le Pulaar, tu parles quelle autre langue de la Mauritanie? Mbeɗa haala Hassania, Wolof aussi. Wolof mun naa ci wax sama soxlo. Hassania. شحالكم هل نواكشوط ياك لباس ياك الخير شطاري نفهم كلام البيران لكن الجواب هو المشكلة. هل نواكشوط مرحبا بكم في قناة يوتيوب abonnez-vous. أفهم اللغة العربية نتكلم العربي ولكن هون لا أحد يتكلم معايا بالعربي. Est-ce que tu acceptes que Rocky se mette en couple maintenant et à quel âge? Rocky elle a 13 ans, se mettre en couple c'est hors de question. 13 ans c'est trop jeune, même si chez nous on se marie très tôt. On a dit comme ce tawi Rocky mbeɗa okka ɗum yaltide e neɗɗo wonde e neɗɗo couple. Sinon à quel âge? Rocky ko duuɓi 13 yarata. Donc la question ne se pose pas. Il faut que je me calme. Rocky ko cukalel toksel yarata koye duuɓi 13 wona ko mbeɗa okka ɗum en yaltide e gorko hors de question. Mbeɗa andi to men sukaɓe tokosɓe ne ndese yaroɓe duuɓi 13 duuɓi 12 duuɓi 11 min e hooram premier mariage ko duuɓi 15 kono joni aduna o change ɓiyam mi hokkata ɓiyam duuɓi 13 woni école omo waɗa étude donc mariage avant 18 ans non hay 18 ans mi sikkanta ko sukaɓe mumen ko ono mbaɗa décidé ko jiɗɗon wadde foof e sukaɓe mon e gurdam mon mais min kam min e hooram ɓiyam wona kene mbeɗa hokka ɗum gorko taw heɓani walla ɓuura 18 ans ɗum kam c'est sûr et certain. Holto jeeɗa e Fouta Mauritanie? Bisou. Jibinami ko Nouakchott, mawnumi ko Nouakchott, gandumi ko Nouakchott. Mi yeehi Sehil Babe mais mbaɗi toon hedde lewru lebbi ɗiɗi par ce que won nenam tokoso desat toon. Mi sikki tan nenam jibina ko ɓoggey nenam jibina. C'est pas sûr kono cikkum nenam jibina ko ɓoggey mais min nenam gurdam mum fof ko Nouakchott o mawni ko Nouakchott kono mi sikkanta ko Nouakchott jibina cikkum tan mam namdom cikkum tan o jibina ko ɓoggey. Sinon nenam ko Mauritanie najo et babam ko Sénégal najo jeeya ko Kumma Pol donc automatiquement min ko Kumma Pol jeeyami Sénégal o mbi ko tan ko bama woni ko ɗum gonɗa. Ton chéri va apparaître sur ta chaîne YouTube? Non. Chaîne YouTube am ko min e sukaɓam et c'est tout ko heddi ko fate gurdam couple et tout de mi yiɗa foof tan yaynude ɗum ɗo hen e YouTube mbeɗa waɗa vidéo YouTube kono mi hollirta gurdam am foof e YouTube on ko ganduɗa
wona kaɗa hollir ɗum aduna fof. Oɗo question ko komi yiɗa accude heesal kono mi susa. Mi sikki o wi wonde komi yiɗa accude heesal mais o susa. Ko kulata e accude heesal hanma wadde heesal ko ɓaleejo gonnuɗa, sa uppi heesal changera ko gonɗa ko ɗum tan gonta. Donc foppadema ha danwa ɗum cikkumi wona kene change neɗɗo mo gonɗa o. Min waɗimi wiidema noon par ce que mbeɗa andi min e hooram mbeɗa waɗi noon heesal mi waɗi heesal ɓuuri duuɓi nogas puɗɗimi ko mbeɗa yara e duuɓi 15 nden nenam yiɗanimi waɗa heesal kono hatta mi forti mbeɗa sooda mbeɗa waɗa taw o tinani dow tini fof o ƴefta o weddo kono hatta mi continue duuɓi nogas mbeɗa waɗa heesal mi bonni ɓandam fof bayeɓe fof mbeɗa jogui ko heesal waɗi noon hande o mbeɗa waɗa vidéo ji heesal pour rentinde on kadi saɗa waɗa heesal ɗo gonɗa suko ɗo ene yooɗi to gonɗa suko ɗo ɓandu ma ene wawi hawridde aɗa wawi wasde jogade tâche et tout mais so ɓooyi ko battane mum woni ko moƴƴani par ce que sa a mawnat tan ɓandu ma ene bona aɗa bonna ɓandu ma. Sa waɗa heesal joni guittata ko couche uji gonɗi dow ɗi guittata ko ɓandu ma nguru ma guittata sa itti nguru ma noon ko waɗannoma protégé fof ko rentanno e ɓandu ma ko fof a ittat ɗum donc eɗe yaawi gañade sa gañima yawata sellude kadi enen fof eɗen gandi saɗa waɗa heesal kadi hendu ndu urani heesal ala fof kerem heesal urɗo sana taw joni woni heesal aɗa jalti taw no uuri mais eɗen gandi kam kono wona naturel sa waɗi heesal juuɗe ma wonata naturel yimɓe ne jiiya wonde aɗa jogui ko ɓawli e juuɗe ma e koyɗe ma wona kene ɗum nin en yoɗani dal donc min mbeɗa andi mi wona bien placé pour haalde ko fati ɗum par ce que mi waɗi pendant 20 ans vaut mieux trop tard que jamais. Donc mi fini mi andi wonde heesal ala battane waɗat sa waɗi gojja sa uppi ɓawlita heesal ko kalis tan mo beddoɗa e fenêtre kayne ɓandu ma a bonnat kadi aɗa wawi hebde hen cancer aɗa wawi hebde hen probléme uji kewɗi ɓandu ma ne wawi sumde aɗa wawi hebde bayeɓe ha mbayno leydi e ɓandu ma ala battane probléme o ko ala battane sinno sa waɗi a wojji a uppi boɗowol ma heddoto kam wiye wonde c'est bon kono sa uppi tan uppi ñalawma balɗe ɗiɗi ɓawlita ɗum ɗo battane mum tan ko oppude ɓoye judde a oppat ɓuri noon ko goppa nde poɗɗa woppude nde sa woppi nde poɗɗa woppude ɓandu ma keɓta tema normal taw ɓandu ma bonani waɗani mbaɗa économisé kalis ma taw aɗa jogui ɓandu sellum ɗum kam ɓuuri cikkumi par ce que il faut gandon aussi wona par ce que aɗa wujji tan kaɗa ɓuuri yodde e ɓaleejo aɗa wawi wonde ɓaleejo taw waɗi mbaadi ala ko nawi ɗum e couleur e ɓandu ni so nani ni kam ma on goppu heesal mbaɗon récupéré couleur mon naturel ala ko ɓuri ɗum nguru ɓaleeru ala ko ɓuri ɗum yodde mbaɗe gone fiére ko gonɗon ko so jiiɗi yebde vidéo jam e ɗum ɗo heesal mi waɗi vidéo ji kewɗi guila mi oppano guila mbeɗa waɗa ha goppumi ha mbaɗmi récupéré ɗum ɗo couleur am par ce que au début o sa woppi ko linataji jogoɗɗa sa ƴeewi tan cikkatama taw ka sellani ɗum noon no woni difficile ko ɗum waɗata hewɓe so goppi ƴeftita kono so tawi tan a muñi a waɗi ɗum ɗo traitement ɓandu ma a waɗi soin gommage en e ɗum ɗon ɓandu ma ne leeli noon kono ɓooyi judde a waɗa récupéré tema ɓuuri hen mboɗo yiɗi gona esam ko ɗum woni ko kalannomi nani ko esam ɓiyam ko duuɓi 13 yarata donc min mi wona ganduɗa koko ɓiyum comme ça taw yiɗa an ko kanko waɗa décidé mo yiɗi wondude e kanko waɗa décidé mo yiɗi residirde tanko ko julɗo hono en mo yiɗi fof ko on residirata to yumma woni joni nenam ko ɗo woni e France ko ɗo woni amin jindira amin noddodir tout le temps amin jindira donc nenam ko ɗo woni salam est ce que a jogui conseil pour haalde bien pular sa yiɗi wawde pular meilleur moyen pour haalde pular ko haaldude e wondiɓe ma haaldude e famille ma mbaɗa essayé haalde pular hayso pular ma fewani so ɓooyi tan fewoyata woni probléme tan ko sahaji saɗa haali sa haali pular o fewani yimɓe gonata koye jalde ɗum noon ko erreur mawɗo yimɓe mbaɗat ɗon neɗɗo so tawi
a wawa ɗemgal aɗa waɗa essayer aɗa waɗa des efforts haalde ɗemgal ngal sa haali yimɓe pour ko walludema hen potani jaldema ɗum waɗi so jomumen sa haali goho jaali haali ɗiɗi jaali so ɓooyi tan jomum nattata haalde donc ɗo en joni France min français yam wona sahaji mbeɗa yaltina hen des conneries mais hay goto jallata ko ɗum tubakoɓe kañum ko ɗum ɓe ɓurde en par rapport e ɗon par ce que kamɓe sa haali soit ɓe mbaɗma corrigé taw ɓe mbaɗanima rabaissé soit soɓe paami kamɓe ko importe ko kamɓe e maɓɓe tan tant que ɓe paami ko kalɗa c'est bien mais enen hay nden nde cousine aji am garat nde sahaji soɓe kaali yimɓe ne jala e to kono ɗum ɗon ko erreur mawɗo so neɗɗo haali aɗa faama ko haali ko a fotani jalde walla sa yiiɗi wadde corrigé joomum mbaɗa corrigé joomum tawa waɗani ɗum rabaissé walla goɗɗum mais jalde nde kam hayso sahaji c'est vrai que sahaji sa haali woni e konngol ene jalni mais il faut faire des efforts quoi comme nden mbeɗa siftora cousine am ne anno Mauritanie ko ɗo wonno wona Mauritanie e cousine am o min e cousine am e cousin am minen gonduno cousin am o ko ummi ko Nouakchott ko minen mawnide e cousine am o ko ɗo jibina ko ɗo mawni o haalta pulaar no feewi joni min ƴefti métro e nde min ƴefti métro nde suka debbo goto no wonno sara men e hoorde ne heewi bim o wonno koye sara men e hoorde ne heewi bimɗi joni noon cousine am o yiɗano haalde e français sonan ɗum suka debbo famata ko kanko o haalata ko haala mum joni noon o wi amen on jii oɗo en on jii hoore oɗo en debbo mbimi eyyi o wi wonde hoore makko ne heewi sukaɓe bamɗi au lieu o wiide bimɗi o wi hoore nde ne heewi sukaɓe bamɗi e nde o wi sukaɓe bamɗi nde tan min maami jaleede e cousin yam o wi holɗum ko mbiɗa ko mbabba fuu ko mbabba wiyete joni kanko waɗi estimé ko bimɗi ɗi mbiyete ko sukaɓe ko ɓiɓɓe bamɗi ko sukaɓe bamɗi ah là là j'étais morte ko est ce que sukaɓe ma ne mbawi defde mi meeɗa hokkudeɓe ɓe defatan kamɓe tout seul rokkide ne waɗani hoore mum omelette taw ko ɗum ko defgol mais non ko wayno nde fuule maaro en e pattene ɗum ɗon fof mi meeɗa so Allah mi meeɗa oppude mo def kanko tan pour l' instant ko omelette tan so wi kam yiiɗi wadde omelette mi wiya waɗan hoore ma kono saaha fof so mbeɗa defa mi waɗin vidéo ni ko fate ɗum eɓe balla kam surtout Aminata ne kañum ene yiɗi janngude kañum so ɓe tawi mbeɗa setta ligguimaji o ara o wi wonde accumi waɗa e tout e o ara walla won arde wona irtude ɗum ɗon kono ham pour l' instant maaro e liɗɗi en fof mi holliɓe kono ɗum ɗon kam déjà hay woni hen mawɓe mbawa saka sukaɓe pour l' instant ɓe defata kadi ɓe pamɗi taw question deftuɗo hen o mbeɗa wawi neldudema son yam mbaɗana kam vidéo de 23 secondes pour challenge sabu mbeɗa welama ala probléme neldo ko vidéo ko ɗum ɗo en son pulaar ala probléme enen fof ken bandiraɓe il faut aussi kokkodiren force onon son jeeɓi vidéo jam oɗon mbaɗa partagé e ko ɗum yarata vidéo jam yeeso ko ɗum waɗata yimɓe hewɓe andude chaîne am YouTube donc onon ɗon kokkam force pourquoi pas donc nelde vidéo ma ala probléme inchallah galle kalton ko pulaar mi fenanta on ni min kalta tout le temps pulaar no mbirnomi mon ni tan e galle mbeɗa haalnaɓe pulaar mais ɓe jarto ko français e ko heewi hen min o hooram kalam ko français mi haalami taɓe tout le temps pulaar mi fenanta on ni mi haalta tout le temps pulaar mais souvent so tawi ɗum arte e hakkillam mbeɗa haalnaɓe pulaar mi mbiya ɗo il faut mi haala pulaar ne waɗi ganduɗa e ñalɗi mi haalnaɓe plus pulaar e wona e ñalɗi kadi taw toute la journée taw mi haalta pulaar ça dépend tan en fait la plupart de tes abonnés ne sont pas pulaar donc fais des questions en français au moins là tout le monde pourra participer mbeɗa faami ko jiɗɗa haalde ko je comprends très bien mais chaîne am mbaɗam hen ko vidéo ji e pulaar e français c'est vrai ko ɓoyani no fewi vidéo jam e pulaar
ɓuri heewde e français kono sa ƴeewi chaîne am o fof vidéo ji français ɓuri hen heewde ma mbaɗi essayé wadde traduire ko kalama ko pour yimɓe mbawa famde kono mbeɗa faami je comprends très bien les personnes qui parlent pas pulaar c'est embêtant mais il faut comprendre aussi la communauté, il y a les deux. J'ai fait les deux en fait pour équilibrer. Une fois vidéo français, une autre fois une vidéo en pulaar. Donc voilà, je suis désolée. Popo potoda, oɗo saha joni popputom ko gamu goto, gamo ko naturel. Ko ɓoyata no fewi ma waɗa ɗon vidéo parce que ɓe neldi kam produit ji mabɓe, ɓe neldi kam carton ha heewi produit ɗi mbaɗannomi avant, ɓe neltirimi e goɗɗi kadi ko ɗimi meeɗa wadde ɓe neldimi. Donc ma mbaɗan on vidéo mi haalan on ko popputomi ko. Kono ko ɓuuri heewde hen min ɓandam ko ɓuuri heewde hen mbaɗam hen ko nebam ɗum ɗo koko, nebam koko, l'huile de coco ko ɗum kewi wadde ɓandam par ce que ɓandam ene yoora somi waɗani kerem ene aɗa wawi ƴeftude feɗendu ma tan binda hen par ce que ɓandam no yoora no fewi ɗum waɗi ko fate ɓandam ko nebameji tan jinmi wadde hen. Hol duuɓi ma duuɓam ɓoyɓe chaîne am foof ne gandi no foti duuɓi joguimi joni mi natti limde ni par ce que mi fuɗɗima naywude sahaji somi namdama no foti duuɓi joguimi mi waɗa réfléchir pour siftorde no foti duuɓi joguimi ɓoyata jaram ko duuɓi 39 e ɓoyani ko février keɓmi 39 puɗɗima kay wonde karkas hitande aro keɓami 40 ans mais je me sens bien, tout est dans la tête tant que aɗa woni bien e ɗum ɗo ma e ɓandu ma aɗa toppiti hoore ma l'âge c'est que des chiffres. Aminata e Sira holon classe mabɓe Aminata ar Sira ko yehrandone kono Sira woni koye 5e G. Bien Aminata tu donnes la classe parce que y a quelqu'un qui demande t'es en quelle classe. Vas-y, regarde la caméra et tu dis t'es en quelle classe. CM1. Ko CM1 au yarata. Elle est super intelligente ma fille. On me jogonno saute des classes il y a 2 ans. Tu devais sauter une classe. Non, pas il y a 2 ans. Hein. C'était quand? C'était à 4 ans. Il y a 4 ans? Bah oui. Ouais, elle devait sauter une classe mais on n'a pas voulu. J'ai pas voulu. C'est moi qui a pas voulu. Si, moi aussi je voulais pas. Parce si. que moi j'aurais bien voulu. Pourquoi t'aurais voulu? Parce que j'avais peur qu'après ce soit difficile pour elle. Je suis trop fière de ma fille. Elle est... Je sais que je vais faire super intelligente. Voilà, et ya salminim muɗo allez holko woni teddungal par exemple neɗɗo ara e ma teddina ɗum bismoɗa ɗum e mbaɗana ɗum ko mbawɗa waɗande ɗum fof pour teddinde ɗum. Pour am teddungal ça fait dire beaucoup de choses en fait. Neɗɗo fof no wawi teddinirde neɗɗo e façon mum dal. Donc pour am min ko ɗum teddinde neɗɗo ko fawde neɗɗo tan ganduɗa o. E question dewɗo hen o ko arc-en-ciel o waɗi ɗo hen no wiyete arc-en-ciel e pulaar wiyete ko timtimol e heewi yaltude koye ndungu ciife ko ni heewi wadde ciife tan ron ganduɗa ne waɗi couleur aji ha heewi. Donc e pulaar wiyete ko timtimol e ko ndungu heewi yaltude. Vidéo ko ɗo kannanmi ɗum. Mi weltima no feewi e question ngaji mon on jarama no feewi. Mbaɗe abonné Instagram so mbaɗani abonné taw. Mbaɗe partagé vidéo mbaɗe partagé so mbaɗi partagé ma welta hen no feewi. Goppe commentaire uji mon mbaɗe kam envoyé message uji mon e Instagram. Mi salmini on e ha gongol inchallah. Prenez soin de vous. Ciao ciao.